أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الشعراء: والشعراء يتبعهم الغاوون. وقال أيضا: ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. صدق الله العظيم. Musidɓe tedduɓe, Geno seniiɗo mawɗo mo ronkataa on, mo huunde wirnanaaki, mo huunde suuɗaaki on, o yewtii en e nder deftere makko teddude nden, wondema yuɓɓooɓe gimɗi no woodi. Ɓen yuɓɓooɓe gimɗi, o mooɓi ɓe e nder mojobe ɗiɗi, no o jantori non, no o siforani on non e nder Qur'aana on. Mojobere aranere nden, o yeetii en ko bewɓe, ooñiiɓe, tooñooɓe, jaggitooɓe. Hiɓe naata e nder ayɗe yewtereeji, ɓe ƴawra, ɓe jolda, ɓe wowla ko ɓe huuwata. Mojobere ɗiɗaɓere nden ko julɓe hooliiɓe Alla, tabintinɓe hoolaare, fellituɓe wondema Alla hano wooda, Nulaaɗo en ko goonga, tentinii Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ko fii Qur'aan wonɗe yewde fii muuɗum ko goonga, hiɓe felliti ɗum, hiɓe jogitii ɗum no tabitiri. Hiɓe jingani kadi diina kan, ko ɓe yottatooɓe, ko ayɓe ɓen woni daraade aybina diina kan kon, aybina Nulaaɗo on. Nden fedde ɗon, sikke alaa, ko ɓen o wi'i en, "Illa allazina amanu." Ɓayru hiɗen anndi ka Allaahu on daali, maa ka haala Arabu ka wi'a illa wo, haray ko ittintin ɗum. Haala kan ko fuɗɗori dow to ko yimooɓe ɓen, ko ɗum ko woni ko yuɓɓooɓe gimɗi ɓen. Ittintinal ngal ɗoo ko gomɗinɓe ɓen ittintini. Si tawii woni neɗɗo yuɓɓii gimɗi, tawii ko jeyaaɗo e mojobere ɗiɗaɓere nden, haray ko o malaaɗo, sikke alaa wanaa o malkisaaɗo. Sikke alaa ko e mojobere ɗiɗaɓere nden ɗoo o tawaa. Mo watti hakkille gimɗi makko ɗin ila fuɗɗoode haa lannoode, hay si tawii woni ko fii hunndaari o woni yewtude, hay si tawii ko fii jokkere enɗan o woni yewtude, hay si tawii ko fii huuwondiral o woni yewtude, a taway gimɗi makko ɗin ko fewtuɗi fii yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, ko fewtuɗi fii wurtugol, wanaa ooñugol, ko tinndinɗi fii rerɗingol yimɓe ɓen e jokkugol goonga, e yiɗugol goonga, ɗoftoo Nulaaɗo, ɗoftoo Allah subhanahu wa ta'ala. Sikke woo alaa, hay gooto waawataa yeddude ɗum, kala jentiiɗo gimɗi makko ɗin, haray no waawi tabintinde ko yewtumi ɗoo kon. Tippude e gimɗi ɗi o yuɓɓi, tippude e golle ɗe o golli, Moodi Muhammadu Saalihu jeyaama e ukkiiɓe e nder laana Fuuta. O naati e nder taariika Fuuta, e nder laana Fuuta, laana taariika gimɗi, ka Ceerno Muhammadu Samba Mombeya e Ceerno Aliyu Ɓuuɓa Ndiyan e woɓɓe goo ɓe hinaa ɓee ɗoo tumbinoo ado hannde. Ɗen felliti ɓee ɗoo wanaa faayunooɓe. Ɓayru Ceerno Muhammadu Samba Mombeya, gooto watta e ɗiɗi si tawii hari ko ganndo. Mo no yeddi si ko ganndo, yo ƴeew ka ɓe maaki ɗon Tulde Ganndal, deftere maɓɓe wiyeteende Tulde Ganndal. Maa ɗum yo ƴeew deftere maɓɓe wiyeteende Oogirde Malal nden. Seykhu Luda Dalaba ko e kallaana wonnoo. Gooto watta e ɗiɗi si tawii woni Seykhu Muhammad Dalaba, ludaaɓe ɓen ɗon ko ganndo. Yo ƴeew deftere maɓɓe ka ɓe yewti ɗon fii julde. Ɓee ɗoo fow tippude maɓɓe e yuɓɓugol gimɗi ko piiji ɗiɗi. Jingangol diina kan ko wi'ɗen ko wallitagol fii diina kan, yiɗugol diina kan, yiɗa Allah, yiɗa Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Watti ɗon wallitagol ɗemngal meɗen ngal ka haala meɗen. Ɗii ɗoo ɗiɗi no woodi. Ɓee fow iwdi muuɗum ko honto ɓe tippi ko ɓe waɗi, ka ɓe waɗi ɗon? Ko e on neɗɗo seerenjo ganndo, wuuridunooɗo e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, himo innee Hassan bun Sabit. Ko Hassan bun Sabit woni mo jeyaaɗo e mo aaya arano on to ka Allah on daalno, "Illa allazina amanu" ɗon, ko e on ɗon aaya on tugginoo. On ɗon e waaɓe no wa'i. Ɓee ɗoo ko e makko woni ko ƴoogi, ko e makko woni ko ɓe teppi. Wattude e ganndal ko Allaaha on okki ɓe, e peewal ko Allaaha on okki ɓe. Ko ɗum waɗi aybingol no woɓɓe wi'irta non yuɓɓooɓe gimɗi, haray ko faayere. Naa yuɓɓooɓe gimɗi ɓen fow wi'aa ko tawɓe ɓen ko bewɓe, wanaa tawɓe ɓen ko moƴƴinooɓe. Haray en torike Allaaha on subhaanahu wa ta'ala yo ɓeydan oo suka balɗe e cellal, o okka mo ɓantal, o newnana mo ko fuɗɗii ɗoo ko lannira e hoore jam, khayran wa aafiyatan. O juula e Nulaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗum woni o ɓeydana ɓe yurmeende e kisiyee, kamɓe fow e ɓeynguure maɓɓe e wondiɓɓe maɓɓe haa aduna on lanna. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mouhammad Tafsir Diallo.